Min mi Allah suhulaaka jole, billahi wallahi. Tanam debbo Sawaade selli. Mboɗo sikki mo kollunomi photo mum on wawi wonde ko an. Holno mbiyata-ɗa? Ko ɗo e legal he jeyɗa? Way, si ko e legal he jeyami kay. Ko ɗo jeyami, mboɗo wiyee Tifa Gis. An holto jeyɗa? Ah bon, yadde hawra tellade quoi, wadde ko an jiilototo. To galle mon heedini d'abord? Ah, min galle amen ko galle gonɗo caggal ɗo no quoi. Ko ɗon woni galle amen. Bisimilla ma. Mi annda hol an ni, mi heftinanima. Ah bon, ko oɗa galle woni galle mon? Non, malgré quoi. Malgré. Non, an banam gorko, mboɗo manki famde ko cokluɗa. Allam ko cokluɗa tan, mi famani. Non, min kay a jarama, bye bye, aɗa wawi yaade ha gonngol quoi. A gonngol tan so en jiyindiri mami haala. To mi haalde ɗo hunde tan nodda ɗo mawno fiyam ɗo ha boni ene yam. Non, haalajo ma tan, haalajo ma. Kadi to ngonmi ɗo, ngonmi koye defde, komi paɗaɗo galle amen to. Alhaji ma. Non, ɗo kay banam debbo yatan quoi, a jarama ha gonngol. Ya, merci. Eyyi, joni ko ni mbatten. Aɗa jeeya nder galle amen to, komi cagginɗo toon hannde bottari welndi. Bisimilla ma, ngara jewta kam. Non, a jarama, yafam tan ha gonngol quoi, yafam. Yafam ha gonngol. Non, jehen tan, sabu Allah ar jehen, jehen tan, haydara quoi. Ah bon, mbiɗa tan ko ma nawa kam. E wadde jehen, jehen wadde ɓaade ko noon, an ka moƴƴo quoi. O Tifa Gis, an galle mon yontade, hmm? Anam gonnade o cuisine yodde. Bandiraɓe, on jii o cuisine. Ɗo de mi waɗa ɗo vidéo TikTok, so tawi mboɗo wuuri. Bandiraɓe, ngara sono ñaama gertoɗe. So ñaama gertoɗe quoi. Ñaama gertoɗe ɓoccoɗe. An Tifa Gis teddini kam wonni woni fof. Kanko kay Allah serni mo, mi pinom hello. No woppo kalta ko, mbaɗen gondaten koye toon jim. Ñan fof eɗen ƴeewa ɗo vidéo ji TikTok. Wañuji joɗɗi, machallah. Ala, ala, ala de Tifa. Ñande nde mbuɗi ɗo waaji goto TikTok he. Ah, o waɗa kadi, mi jiti no wiyete. Ah, e Kumbis, Kumbis. Heltinɗo wañel makko no mo doosi yimɓe. Eyi, Tifa, joni kay a jarama, ya hottana konngol. Alɗo en. Mboɗo wasima noon geɗel gotel. Mboɗo wasima tinno ya nan ko Lass MC haali ko, ko waaji ma ko. Mi annda sa yeewi vidéo, sa naati TikTok tan ma yi vidéo makko mo haala haala ma. Mbasa nande ko Moussa Diagne en ɓoccoɗe kaalata ko. Eyyi, ko noon, ok, merci. Mais mami yaha TikTok mi waɗa vérifier vidéo mi ƴeewa holko haali. Inchallah mami waɗ ɗum e ɓernde ba ɓuuɓ. Merci beaucoup.